KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma ko golle jetti gurdo kono kadi ngoy maydo so jayndi yankago wonno ngesa wiyete ko an adi hudade e lewre coppuda cobojji perda laabi wuttema seka indema bonna fof hoybinani sembe ma sabu mbida pulago ko wuttemo bornida on wuttendimagu mo a jabani bortudi fof ko habanade yo pulago heb fodde yito hore mum indi leydi Sénégal ngun polgu latima do jallude gontuno cobojji din cobojji daminadi ma gontoy jale jango nelal ma hubi seydi an dimo heddi kay ko mbele di coboji ina ngandi won ladde sukkunde nyande fonde lewedi haade cammeje kele daña do ngawa jango so namdal jabul mudum ko ina hawni sabu won pudi jiyaadi e nder bange sa jayndiyankagu hande kala non ko bawli e kosam jiyaka imum ndenne de fandare nde wonno ko humpidde findinde e jertindi kono hande won e de tobbe koko ndulta do ngesa jayndiyankagu wonti ngesa lowe lombi hewa purge remobe mubube giti jomen jale belde remobe be paltaki hudo kam e gawri wadde dum ina yon jabowol ngol namdino den wonde mbele ma cammeje kele kebi ha awdi mo wuri dañi e bange sa jayndi yankagu ndenne de gacce ngala e beya fernobe laabi ha heba do rewa hande e o aduna dandu demde do demde gonti liddi burungu sembude fof toddo wongu ngu ina waddi en non yurnitade gon kamen wote en nyingede jango so en jiyaka e rendo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma